Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, on calminaama, gorkal innde mum e yettoode muɗum. Ko musidɗo mooɗon Amadou Alhaji Ly Ndulmaaji Funeeɓe. E sikke alaa, eɗen ngadda yimre pinal e jaŋde. Nde tawnoo to bannge wonande kadi to yeewtere nde toɗɗii ko pinal e jaŋde. Caggal yeewtere nde ɓe toɗɗii to bannge toɓɓere nde, e sikke alaa ngadden yimre pinal e jaŋde. Pinal e jaŋde hay so njokkondirii ne ngona ko jiidi. Heewii ɗo neɗɗo janngi haa woɗɗi tawi finaani. Heen sahaaji fina alɗa suuro tawa hay seeɗa janngaani. Mi woyii o sagata e nder leñol daroriiɗo fuunti. Pinal ma haa laaɓi aɗa ɓoori ngal janande aɗa fooɗani. Te doole ma himme ma heen fof aɗa rokkiri. Ete hay huunde ko moƴƴi yiyaaka aɗa gasni. Tawde tan a janngi, banndiraaɓe ma ɓe njanngaani aɗa yawi. E fuyre ma, ɓe aɗa añi, ɓe aɗa huti. Tallere yaande a ummotaako subaka law haa mbiya neene e baaba mbaar pini. E leeso so yiyaama aɗa takkiti naaɗaali e goytaali aɗa reggondiri. Aɗa wiya min koy mi maayi te keeci heli galle daraaki. So kafon neene e baaba haa laaɓi a wooɓi te miijo a durnaani. E galle njalta e keñi daande aɗa tekkini yooɓi. Aɗa wiya hannde ko galle kaari en min ñalli. Nuldon mi toon bottaari. Ndi a anndaa so ene jogori sabu a fewjaani. Nde naange mutata, ayndu, ayndu e galleeji banndiraaɓe fof a naatdi. Mbuuɗon ngo waari a ñaaltindiima a renndini e poos a loowi. E celeŋ celeŋ a ñaldi heen simmeeji a soodi a wutti. Famɗa miijo, bono njoorto ko heddii suukara e warga a watti. So yehii haa futuro yoni, banndaaji ngamri tuuforɗi rewɓe a fawi. Ɓe ɓerɗe uddi, hakkillaaji niɓɓi, jamfa sakkanaaɓe njeertaaki. No majaango, yiyee sukaaɓe rewɓe e maɓɓe ine coori. No takkondilal gulli ƴamal sakkaaki, dewgal jogoraani. Ibiliisa, buubaaji tunngi, kelle belɗe serkiti. Bonannde yontannde fewjidi. Ɓe miijooji kawri ko ɓooyi, ceerti e maɓɓe e rukkooji niɓɓi naati. Ɓe rewɓe ƴoƴɓe e teddungal ngal mumen haa tiiɗi nangtiiɓe ngam koye mumen fonkaade e maɓɓe ɗi jenni ndutte. Min paami jolo maɓɓe e jolo maɓɓe fof ko ɓurɗi bonde ɗoyli. Mo kala naatɗo e majji ene jaaki ko leelaani. On njaaraama. Neɗɗo, neɗɗo kiniima e natal mum. Holko jogorɗo heddaade? So leydi ndi tiɗɗaama, taggaama, asmaan o samminaama, sowaama, moni fof yo namdito hoore mum. Min ne, holto ngonmi e nde surweende? Holto ngonnoomi ko adii mbeɗa wona? Holko waɗi ngonmi min baawnooɗo waasde wonde? Holko njogornoomi wonde so waasde wonde haɗiino mi wonde? Kono tawde ko wonde haɗi mi waasde wonde, holko potnoomi wonde hade mi nattude wonde? So naange fuɗii hirnaange, ruttitiima mutii funnaange, tagoore ñalda e najoore. Ɗo kadi moni fof yo namdito hoore mum. Min ne, holto potnoomi heedde e nde surweende? Ñande naange fooɗa telli, tagoore ne ñaawoo e waraango warñeende, yumma fayta ɓiɗɗo, yiɗondirnooɓe ngañcondira, hunuko nanngee terɗe njangtoo. Moni fof yo namdito hoore mum. Min ne, holto ngonmi e nde surweende? Hamme Amadou Ly, gorko mo Mboyo Waha, e daande Aissata Amadou Ndiaye, debbo mo Sinthiou Diam Dior. Kaaloowo goonga hettete, jahoowo yolnde goonga yeewete. Pulaar wi, dokkaaɗo yeewi mantata, kono dokkuɗo nimsi ɓeydata. Mo ina e wuddere ma sukkan ma, sa waɗi ceekol ñootan ma. Mo dañaani ko yiɗi ko, yiɗa ko dañi ko. Dañde ko ɗamaninoo ɓuri waasde ko yinnoo. Ndenten, tamondiren no ɓakkere, towndiren no guri ɓale, hoto carondiren no jale, mbele tiiɗen keŋno ɓale. Kala noddoowo ndenten, tawten mo njaaden, so ko jawdi ndokken, so ko doole kirɓen. Cere ndiɗo punten, potten mo njaaden, kala balloowo meɗen ko ngootaagu njiɗɗen. Ceeraagu ngoppen, miin miinaagu ngubben, ndimaagu tan ko njanngen. Ko humpeede ko anndaa majjinta neɗɗo ko winndaa, kumpa ko ɓoggi tonngat, majjere ko ñaŋayel sonngat. Ndaroɗen ngaameela no deeneeri ndaften, tinnaare lewten, kolaaɗe men njabben. Jalluɗi haa njabeeri fof ndeenen, ɓamtaare men tan ko njaaden, njooɓaari men ko njanngen. Jullaaje mawɗe e laawol men nduugen, hay tokoson kon ɗuggiten, kala ko ina telɓini en coppen, Ndenten e keewal mbele njottoɗen e peewal, ndaroɗen no gaawal, ñiɓoɗen no penngal. Hoto mooroowo ñemmbu pemmboowo, so mooroowo ñemmbii pemmboowo leltinta jubbol saka daña jeeɓoowo. Ngannden ñalɗi men woni koye luɓal, hay sahaa men woni koye mutal. Wadde ndiwen keɓten ko adii niɓɓiɗal, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Ken poɗɗe faandu wooturu, njiidi lamol ceeri dokkal, ko wawtuɓe kore ceerndi en pine, mbaɗi en lojiiɓe kaaƴon, woni en njiyata jiidigal men. Jiiduɓe ɓen tampini en, ko ɗoon konngol men hiwti, ƴikki ƴikkiti, wayi deƴƴi, momti gite mum, ko ɗoon junngo e daande filtini. Wune ari, ɓerɗe peeri, judduɗe cari, heewɓe tini, ɓe heewɓe tinti, mo janngaani kala ko asakal. Haa ma mi wonta cukalel, mi fijata, mi janngat pine men, mi wona ganndo birnitiiɗo mbirniindi ndi, mi girbo hula jidde heɓta boowal, wela memde, weeɓa jaggude. Ndeke kere walla njoggon, cekkaali naftata en, mo janngaani sekkat, cekkaali ndewa e mum. Maymuna Abou Bahri Koɓoor, debbo mo Mbule Weendu Jeeri, debbo mo Awgaale Weendu Waalo. Jam hiiri gorko pullo gila e coynal. Ya wuur joom ngari wuulayni, ɓeen yonɓe tuppo suumo ma pastel, joom kinel e koofol toowngol, jawi tunte gooto ne kaaƴaade, ŋeñamaaje e noppi ma, cakka korwale daande ma, ɓuri leppi goobaade e ɓanndu ma. Yo jam duumo e ma, paarnotiiɗo pinal mum, ñaajiroowo ɗemngal mum, guurnuɗo leñol mum. Gorko pullo, kono muunu ma no soomaaki e ma? Alaa, miin mi wonaa ngel surgayel, finaani, faamaani, teeyaani, feewaani. Mbiɗa anndi ko kirtinoomi hanki, mbiɗa anndi ko tati koɓata, mbiɗa anndi ko jeegom kaalata. Aan de Allah seerndii mi e muunu ma. Woy muunu ma no yo, miin so mi innii muunu ma, mbabba coppa, helle hakkille, fado mukka pes. Aan de Allah seerndii mi e muunu ma. Oy ñiiri mbalndi yo, miin so mi innii ñiiri mbalndi, so mi anndii ñiiri mbalndi no muusa reedam, mi heddatno fodde buuɗi rawane. Bisimilla aan, ar njooɗoɗen mbele yeewtere nde ɓura naftude. Gorko pullo luɓam puccu. Aan yiɗi mbaɗɗu. Yiɗi mbaɗɗu ko ndalla. Ndalla anndi ko seeno. Anndi seeno ko ndaw. Ndaw juuti ko daande. Juuti daande ko ngelooba. Ngelooba toowi ko ƴonngo. Toowi ƴonngo ko ɓujiri. Ɓujiri haari ko keddam. Haari keddam ko goolo. Goolo faari ko kungel. Faari kungel ko ɓeeco. Ɓeeco ko ŋata ficca. Ŋata ficca ko lego. Lego anndi ko ñaande. Anndi ñaande ko wuugi. Wuugo wojji ko gite. Wojji gite ko buunal. Buunal ko diwa ɗaara. Diwa ɗaara ko gerlal. Gerlal anndi ko beeli. Anndi beeli ko mutum. Mutum ko ko mutat. Mutat ko ngaadaata. Ngaadaata wofat. Wofat ko rawaandu. Rawaandu yiɗi ko longere. Yiɗi longere ko joomum. A yaanat yiɗi longere. Ndaare ɓii neene siñcuɗo simmoto, wayla jaɓɓal suuta wala bono jaangaaɗo. Faam simme alaa himme, maal boroonde morla jofe. Kameliyaane hama keeñe, monayse monata aadee. Ndaare ufniiɗo dente diiniiɗo feccooru, dogoowo golle gowiiɗo ndoolon. Naatɗo e niɓɓere ina jumpa majjere, arɓooro o wutte ceera e koynguli. Goonga ko dental caliiɗo ma jaɓ. Kala jiɗɗo luural yo maay teelal. Gostaaɗo. Sankaare rennda diiniiɗo, paarnoriiɗo pine goɗɗe ɗe ngalanaa mo battane. Siisi laba bammaane hoɗe cukkel huɗo, allo ça va, yummaane wakki gabboyel mum. So won ko Hamma Yarel waawi, dannga yummum yooliima. Hamme Amadou Ly, gorko mo Mboyo. On calminaama.